KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma aja non lo na bandirabe musibbe teddube yebobe ayaw habride Piindi TV ko salminde mon e juurade kono kadi e weltanade mon e kala saha on paami dum tigi émission mon mawdo Ganndal Thierno Mody e darata dum nelaado Thierno Ganndal ko arata kalo ko iwata kono ko Thierno soyne yide yotte jabbe on paami tigi émission fof koy fijirde e jalede kono hade nden ko salminde hilifaabe diine hilifaabe aada to be ngoni eno be ngoni emin nyaagi duwaw min calmini min juurima Touba Tiwawat Ndiassane Madina Baye Layen Madina Gunas kala to kilifa dina wawi wonde Fouta ha bundu min nyaagima duwaw kono en calmini kala dawodo e Piindi TV gila do tan haales gila caméra manuji hay journaliste ji onon fof min calmini min juurima kono kadi en calmini en juurima en jaafnima kala bado commentaire e odo émission e kala etto émission kala ada wada dum partager pour be mbawona yebde be ne jeeba e min biya mon Allah jaarama on jaarama wala mi salmina comme d'habitude tan Thierno Mody Aidara tarum nela Thierno actualité Thierno Buzz sehil sukabe sehil mawdo Thierno mo ganda su actualité wadi wala so jorima dumuna arantan ma yimbe namno ko woni dow mum on paami émission joni wonti émission yimbe fof hay so émission arane yimbe nan nodduma bima to émission woni to Thierno Mody woni wadde dum ko Allah waddi dum wala Thierno Mody Aidara tarum nela assalamu alaikum hande kam machallah wa alaikum salam an hayane de machallah min kal dewdo tono tan rewi ga min kali min a watta kam kar non ko sukabe mer ko do mak mi hawtata ko duma kar a hawtata ko ala Thierno de balma jogi kalis mom Thierno machallah kali Thierno wi am wattu borna tekke jodde mi watta wadde émission selam goto wi kam est ce que dan Thierno Mody ni hande auto bimo hay jakarta o Allah min nawortamo la ilaha illallah yo Allah wari huno ko makko barke Khalid o adu yodde volant auto bimo hay jakarta ala min nawortamo ala Khalid min ngay so senti rewido ngannon Thierno Mody ko jonta ayani de to balde jom suura wadi kam sinap ni sinap wietede gede mabbe de totti kam yam jew mi basal mo jani yow mi sino wawo mi Khalid mi mo basal mo jani wi kan ko tay mi wallahi kam jod ka basal ton ko gaji ko basal tan sa hodino étage normal kilim no wutuma ada jogi auto ma ni wadi kilim compte ma ni wadi kalis joni men ganda aka jonta ala do boyji heew min faddi be Khalid boyji heew men nan do usasuji heew ala usasuji kam usas poddo kam ala do usasuji babira wala émission ji pinen pakite pinen wala kalen pular wala andusa andu andin Abou Diop min faddum Abou Diop yo ar min mbaɗa sondage Baba Hamad min faddum ben bo min faddim aja Thierno salmin calmini kala ndaro émission Ganndal Thierno Mody émission leader non wiyete min kam émission min yeedum émission leader émission buzz émission leader ganda sponsor goto jogiɗa ala problème ala ma ar seeɗa ala ko barke woodi wona ay yimɓe no jiɗɗum tan alhamdoulillahi rabbil alamin kala ndaro émission kala to gonda nder leydi caggal leydi en calminima en juurima en calmini Thierno men Serif Matar Ba en calmini Serif Aidara Khalid Serif Aidara Ciloñ ndeysan Thierno Ibnu en kamɓe fof ɓe calminama joom ato belɗo ay min taha mi yiɗat limde indeji mabɓe kam fof wawi mi añat wiyede Thierno Mody watti wadde taggue ɗum tawi saha mi jubbat tan mi tam so wawi sa salmini Serif Matar tan wayni a salmini kala takkiɗo Serif Matar nan ɗona Thierno men Thierno Mody Aidara wallahi haali gonga sa salmini Thierno Serif Mouhtar tan a nawori heddiɓe foof kono Thierno hande wonko jinnomi udditiren ko ganduɗa vraiment mboɗo yinno kala hen te ko hunde nde ganduɗa min waɗa saha ni musami innama aade noon ko innama aade tan neɗɗo ko neɗɗo tan mo juumata ala mo tikkata ala par ce que nelaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi mo tikkata jeyaka e yam kono tikkowo kadi ni nanga jeyaka e yam so tawi mi juumani Thierno Serif ko noon ayiyat ɓe ganduɗa eɓe jooɗima duuɓi sappo eɓe tikkodiri ɓe kaldata jeeya jiiduɓe yummo e baaɓe ɓe gonde e galle goto walla goto fof ya andu banggue to gonɗa ni tawa on kaldata
jiya manam resondirnoɓe ha ceerti tikkodiri kaldata jiya yumma walla baaba tikkodire ɓiyum jiya sehilaɓe yaɗanoɓe tikkodira natta haaldude ceerno mayde nane ara et tout holko mbiyata tan tikkodiral à vie en général eyyi Kalidou ɗum kam wona haalam ko haala Allah Allah wi kala tikkuɗo balɗe tati Allah wima 3 jours wiyanima 3 mois balɗe tati tikkana guiƴe juul an kam a yalte diine makko ko wadde or famille sa hay julɗo e julɗo potani tikkodirde balɗe tati 3 jours pota tikkodirde balɗe tati ay Kalidou ay tikkere hewɗe kewɗe ko wasde famodirde erreur de communication te Kalidou ay ko bettata ay mayde bettata hande miijo mi tikkana Kalidou mi fina walla Kalidou tikkana kam mi fina mi maaya mbaɗo juule o huccitay keesam o kanko e ɓernde makko dans conscience ma ndo owde gilno wuura mi haaldata e makko so haala nimsa ari kono kay hodduulam hodduo noon Kalidou mo gandanɗa sa wiyama kaari sankima joɗɗa goya walla daña ko musma o tikkan ɗum saha an neɗɗo an lamma a tikkani mo gandanɗa sa wiyama kaari ma e daña ko musma walla naata e suudu ma gudda joɗɗa goya nimsita ko tikkodirno ko tawi tikkannomi oɗo guilo mbo wuuri kono kay hoto woppo hawma e aɗa mimsita wallahi haali gon ceerno a faami Kalidou julɗo tikkata debbo e gorko gonɗon Allah hanna dewgal Allah wiya dewgal ngal o dewgal mon ko ɗo haaɗi hoto bonnit debbo ma hayso moƴƴani on ceeri woto bonnit suur mbo ho tikkan mbo gorko ma falillahi hamdu hayso moƴƴani son ceeri suur mbo ho tikkan ɗum saha ho noddodiron saha fof noddodiron jewtiron jalon pijon Kalidou hande minani kadiɗo rete tinno e hoore ma noon naggam sangam da oɗon gandodiri toñodiron seeɗa Kalidou tikkere moƴƴani walla jiya yimɓe ɗiɗo jiiɗo yumma e baaba surtout ɗum mbaɗa waɗa ɗum contour mbiya mina kaari de commune mbayri ko haal min karmodiri Kalidou aɗani ko woni mo haram ay debbo ma bom sa séri hoto wimi harmini ceerno noon wiɓe ɗo mi harmini ne heewi de an dewle kewɗe nan doga ɗo kay ko gération wona dewgal ko gération wallahi ceerno haali ko dewle hewɓe nan ɗo natti dagade neɗɗo ko gération wiɓe ɗo mi harmini a faami walla gonɗa debbo ma lawoɗa yimɓe ɗum tawi mbi Kalidou debbo boom sa séri ɗum yimɓe a wi mi séri yimɓe goppat ha waɗa balɗe gara noddinma mbima Kalidou ko mbinoɗa ko aɗani hen walla ala hen nda ceergal tikkere no woodi sa wala mbiya mi natti hen wonde on noon ceergal de way mi harmini Kalidou neɗɗo sa wi hunde mi harmini hoto memtu ko harmema an harmini an wi mi harmini no julɗo way harminde sangara ni est ce que a nanon ɗo mo manam a fota memtude hoto memtu ɗum ceerno ko kalta ko ni waɗi garawɗe min mi yiiɗo hewɓe mbino mi harmini kono ɓe ƴettiti jiiɗa yumma e baaba jiidon yumma e baaba mbiya kaari kay mi harmini ɗum te onon jiiɗi yumma e baaba tikkodiron walla sa jiya neɗɗo no farnoro ɗum o kaari ko mawno min jooɗima ɗo duuɓi tati min kalda ɗum noon ko gacce walla ane kawma ane tokoroma ane debbo bamma mbiya min kaldata Kalidou julɗo tikkata ay kala tikko diwta balɗe tati a jeyaka e diina Mouhamed de ceerno est ce que kadi a yiyani kadi ko par exemple mawni kinare ni jeeya hen hande mbaɗa wawi tikkande ceerno Mody taw Allah ne andi ko tikkodirmi e ceerno Mody ko welani ceerno Mody minne welani mais goto foof nandi fadde e goɗɗo o ara est ce que kadi ɗon wona ɗon neɗɗo andirta tigui manam kaari ko julɗo e nobulagal gara ha e kaari mbiyamboɗo sohluma so ari joɗɗon mbiyamo kaari an ko woni ina wawi ni taw son yewtidi taw koye erreur walla mbaɗo ne Kalidou ni jibnomon ko wiyata ko yimɓe so jewtidi tan pamodira te Kalidou ay nobul tigui rigui woni an toña kam walla mi toñma mi nodduma mima Kalidou ya fon min toñma won ceerno toon fulɓe est ce que ne mbawi ɗum noon woni pulagu ngu kadi an woppanam pulagu no wadɗo hande ko gandanɗa jeeyaka e men yoɓe goppa pulagu jeeyi ɗum noon pulagu jeeyi toñde neɗɗo gara mbiya ɗum yaafo pulagu jeeyi wonde nobul ay non min kam pullon watta ɗum a wona wallu yimɓe aɗa waɗa ko pulagu jaɓata te kadi ceerno ɗi weeli toña kadi joom suudu ma tikkodiron noddama mbiyama yaafo min joom suudam ko yaafo ko ɗo tan pawmi ɗum min Kalidou te wona ñakkude fayida koko ñakkini kam fayida ceerno worɓe ɓe jafnota kala ko cohlumi o wannat kam kala ko jinmi o wannat kam kala to nunmomo yahat wawi Kalidou min toñimo ceerno haali gonga noon
non no joom suudu ma toñiran ma mbima ar yafnomo an joom galle sa toñi a wawamo yafnade nder yimɓe woppo ha nato nder suudu mbiyamo madame yaafode walla cooda vaccine walla cooda walla ƴetta ujunnaji 4 walla cooda dibi walla cooda dibi wonɓe gandanɗa joom suudu mabɓe mairie ñamde dibi kalib ay saaha rewɓe hewɓe no jammita ñiiƴe musoje aɗan ko adda ɗum wayru ñamde tew so gatima tan wondate tétanos ala kalid ko kalimi ko ɗo mi yii ɗum ñamde fruit wonɓe gandanɗa ɓe miijaki ɗum kono ni dawa jippaɗa mbiya wanni mi naɗɗo mi sonna madame fruit mi nawna ɗum walla wanni mi nawa madame dibi wonɓe ganduɗa ɗum bokkane bila mabɓe teta génération an nawannoma ñama dibi wallahi haali goo won rewɓe ganduɗa hande nene deele mabɓe soɓe gatima waɗat tétanos ndax mayri ñaami so ñaami tew ko juulde walla yangue walla yangue ala yangue kay ɗum wona ɗum tawi kala jaaɗo yangue hade ma hodde ma gottoɗa a wottoto mbaɗa jogonal na a wayru wallahi haali goo ceerno kali joom suudu ma so toñima walla an a toñi ɗum wima kaari min kon min no mbaɗami kaari hande mbaɗa yiɗi duusa kam jaaden mi ñamminma ha reedu ma heew wima noon ñande hen noon mi waɗi erreur mbaɗa yafno des fois son wuuli a faman kam ɗum woni grandeur min ɗum tawi kam mbaɗo grandeur ɗum tawi joom suudu ma ke kala to jooɗi sennono ma ɗum wima min de kaali ñande min mbadde foof taw ko min toñi ɗum mi yafnoto ɗum way kankedi ñande o toñi kam o yafnoto kam ɗum consontema kono est ce que aɗa ɗum kam sa ƴetti worɓe temedere ɗiɗo tan mbaɗata ɗum ɗiɗo tan mbaɗa ɗum walla goto min eyyi rewɓe ɗiɗo tan mbaɗa ɗum walla goto min rewɓe hewɓe hande nane maayo gowateur nane maayo mette ina mbadda ko welɓe e ko metti ɓe eɓe jafno joom galle mabɓe te Allah ne andi ka toñat gorko o toñiɓe ka toñat en cas suusa saaha kala min mi yi worɓe ganduɗa mbaɗa recevoir gueluji mabɓe suudu joom suudu mabɓe mi yi ɗum walla joom suudu ma abboma koyguel ha yima naata e appartement muñanma ɗum muña garta o haala piya ɗum hello tanno lamma ko haali ko gonga ceerno haali gonga de wi ɗum yaafo min tooñi neɗɗo timmani walla jaaha ceerno ɗannoɗa duuɓi 10 walla duuɓi 6 eyyi ceerno on kam sa arti a tawti ɗon joom suudu ma ɓe jaafo quoi waɗaka reedu a nanana e mum ko boni ne nangue koyngal mum ne nangganma sukaɓe ma garta tawta joom suudu ma ne wayne jaam ne jooɗi no muñanma ceerno on ko poɗɗamo idade wiide woni seeri yarnomo jaafoɗami yarlum yaafon sa kalis ma no heewi conna ɗum biye mbiyama hajjoyi ganduɗa o so hajjoyi hajju makko ma jaaɓe ndaw felli jihad na an gorko gonɗo caggal leydi o an no lamma duuɓi mbaɗɗa toonde a yeeɗani ceerno kalib ayi gandal ceerno Mody joni taw won ganduɗa namnoto kam aɗa huula hon namnoto min ka Abou Diop wi haal ko beelaɗa kanko gaddi min mi haalat ko beelami anani wona worɓe kalid ayi rewɓe foof wona rewɓe foof boni way wona worɓe foof boni won worɓe ganduɗa ndefat ɗo rewɓe mabɓe goppaɓe ɗo non gone ko weeliɓe tawa debbo ma Allah ne andi nelaɗo ne andi ko debbo debbo jeeɗɗo te an toon to gonnoɗa to an conscience aɗa andi ana yeedani aɗa andi ana yeeɗa walla sa enen fedde ni aɗen joɗɗo kokkani ko mbiyeten ambiyata he ande kam debbo ma nandani e ma nda eɗen mbaɗi triple kalid gorko no waɗi triple ay neɗɗo noon sa waɗi triple sa heewi toñangue heew ko mbiyata yaafo te ko taƴanta yumma ni yaaha Makka walla yaaha Fès juuroyo Cheikh Tidiane ni moƴƴi kono kadi ceerno yooɓe taƴanat kadi madame joom suudu men eɓe jaaha kamɓe eɓe juuroyo yo kajjoye Makka kalid eɓe kandi hen ay min kalid min mbaɗa yi philosophe goto eɗen jogui ɗum kam moƴƴani debbo kam enen kam ko wañ tan fawru wañ saaha ala biye Makka taƴan joom suudu ma biye Maroc mbiyama jehen juuroyɗa Cheikh Tidiane o waɗa sinam o gamba avion o yetto juuro Cheikh Tidiane mo andu aɗan ɓeyde imanagal makko ma won ko gandanɗa hayso yiiɗi ɗum wadde bomo hertat kalid neɗɗo ko neɗɗo tan te mo andu nawɗamo Maroc kam so dañi Amérique a yahat so dañi lakara bomo na a yahat woni yimɓe ganduɗa kay kala ko wona hakkude yo won non non ceerno men ceerno Mody Aidara taɗum nelata kono ceerno mi yaltat ɗon seeɗa mi naata kadi e sujet mo ganduɗa ko sujet mo ganduɗa ko jamanu kono heeɓe goppani hen hakkille mais yimɓe nano guura ɗum no guura ɗum metta seeɗa seeɗa wono ko wiyete wadde saabu Allah walla waɗirde saabi Allah a yiyat hande ceerno Mody wonde e kaalidu ne walla ɗum no wallira ɗum saabi Allah kaalidu yaha ha darto seeɗa ƴetta ceerno Mody waɗa ɗum haasida mum walla hayso ceerno Mody noddi ɗum heɓata ɗum walla ɓe ganduɗa haɗa ɓe wawde wallude ceerno Mody tan ma ceerno Mody wona e caɗele ha junggo ɓuuta foto oppire fawe 16 roulante adde piindi ngata ɗemgal
on kay ko maydo addade adde Piindi baba Abou Diouf en joroɗo ni mbiya o woni Thierno Mody mbaɗanoɗo Ganndal Thierno Mody mballemo o sellani yimɓe doora wallude walla yimɓe gona e dingral doora wallude wallirde saabi Allah est ce que joni ni jari ɗum walla jarani eyyi Kalid ay neɗɗo kam kala kaɗa waɗa a waɗirani saabu Allah andu a dañta hen Allah kala ko neɗɗo waɗiri saabi Allah ɗum de min Kalid mbaɗa waɗa ɗum way ko saabi Allah mbaɗirmi ɗum wallahi a dañat hen Allah hay so mo mbaɗanɗa yoɓanimo ɗum hay so yoɓanima a dañat hen Allah Kalid saaha yahat juuloya e jamaji ko nanta mbiya kaari de soodi won coɗɗo ɗo moketaji way yiiɗa min kaala inde makko walla won coɗɗo radio jama won coɗɗo radio jama yiiɗa min kaala inde makko saaha Kalid wi minde won neɗɗo toto kam nam way ko biɗo to mi haal inde makko enen daña ɗum bo kanda kilifa mawɗo en wawa min noddude wiye Thierno Mody mi rokkima temps kono woto haal indame télé hoto haal indame télé ɗum woni waɗire saabi Allah Kalidou mi tottuma entre parenté Aliou Ardo Sadio a meeɗi ɗum yiide télé min anda holgonde Aliou min Aliou Ardo Sadio indane mi nanat ɗum tan mi meeɗamo yiide photo makko goto guilaw sankinde yo Allah yurmo yafoma nden photo makko yimɓe hewɓe jii ɗum te Kalidou ya Colobane CSE to woni ordonnance uji tawta no pawdir omo ƴetta yimɓe prix en charge te hay goto anda e jumaji ɗi e jumaji o maahi e yimɓe o walli e site ji ɗi o rokkiri tan ɗi o rokkiri lilgotogoɓe ɗum woni badgol saabi Allah ay hôpital Dalal Jammo on terrain kanko jeyno ɗum mi haalanma ɗum hannde min ko mbiyanmami ko mi waɗ maîtrise Sénégal min mi jaɓanima kanko jeeyi terrain o mi jaɓanima gila laamu ngu eɓe kaala haala tene wadde négocier pour sodde terrain o ko wiɓe ko namnide ko mbattone terrain o ambi ɗum hôpital o wi ƴettemi rokka mon ɗum woni rokkirde saabi Allah Kalidou wawi won yimɓe ɓe ganduɗa waɓe no Kalidou haɗa dokkudema caméra ara walla ni dokkuma wi film walla film walla dokkuma walla gona e dow scène jaltina paquet aji ɗiɗi million aɗa rokkira taw wonmo goppuɗa galle ma ñamani walla won koddijo ma ganduɗa janggo hippat barme mum mbiya a dañi hen Allah Kalidou kuddi dañɗa hen a dañani hen Allah wona taƴƴema hande sa firiti wallude Thierno Mody walla ɗum lawol gotol gasa aɗan min Thierno ko ɓuurmi añde jogoɗa milliard uji nelɗa Thierno Mody ujunnaji sappo walla dokka Thierno Mody jasnere goto janggo kadi dokka manam est ce que kadi a noddata Thierno Mody mbiyama ko woni projet ma ko cohluɗa Thierno Mody wima ɗum woni projet am komi jiiɗo ɗannade walla komi jiiɗo waɗa poulailler walla min miɗe jogui permis jinmi ko sodde auto mboɗo dogna mi waɗa taxi mbiyama ndaha auto nani ya liggoyo kono min e ma kam en certi est ce que wona ɗum woni ballal normal ngal eyyi woni ay Kalidou ay wonko gandanɗa ko ballal wonko ganduɗa kam ko saynude neɗɗo saynete ay Kalidou totto ay reno min mo ganduɗa ñande pinɗa fof walla saha fof mi rokkuma 2000 walla 3000 mbaɗan saynuma a wattat ngadde Kalidou moƴƴani won nalanke mawɗo Jolfo meeɗi ƴewde interview makko o wi sagata poɗɗo e dañde ala an jiiɗa ɗum wallude sa rokki ɗum moyenne 500 000 ka jennuɗo ɗum nda ala ko wawi hen wadde investir manam sagata saɗa feli ɗum wallude aɗa rokka ɗum voilà fuɗɗoro 500 000 Kalidou min aɗa rokka ñande fof mi ara totta kam liingu Kalidou hollam noon dañiranmi liingu eyyi walla totta kam mbiya kam ya jani nanggoye liingu mi parema nda wat ɗum ɗo mi parema mi udditante place moƴƴo walla mi nodduma mi namdoma kala ko jiɗɗa Kalidou ko ɗum jinmi mi waɗanma ɗum ɗon a nani wawi woni yimɓe ɓe gandanɗa noon Kalidou ɓen kam koɓe bamɓe eyyi par ce que ceerno a yiyat ɗo mo ganduɗa kawma walla bamma walla tokoroma walluma ha ɗanniɗa jamfoɗa ɗum mi yii ɗum Kalidou mi yii neɗɗo mo gandanɗa galle sehil makko mi wiyani bomo bandi ko de galle sehil makko wonno saaha yummako yummum sehilaɗo wuppata tekke sehilaɗo tekke makko kanko wuppat manam yummum sehil makko yummakko kanko wuppantama mi wuppanta ko an wuppana ko an enen ɗiɗo yumma mi wona galle moon yumma wuppantama ko min wuppanat min sehil ma o sen jalte jeeyi bool goto o nokkat samari ko min ñamat min sehil ma o on guila ɗanne hande noddane galle o ɗum wona jamfade eyyi ɗum te taw yummiraɗo ndeysan waɗirno tan ko saabi Allah ami dans face uji moon gandanɗa onon pijji onon jalɓi onon gondi foof hande Allah uddinma mbattaɓe ennemi ji ɗum fof ko jamfade Kalidou ay neɗɗo yo reno jamfade jamfo moƴƴani Jolfo wiyata ren dewen ko war ba rendi dewen mo jigla daña ka jiñ waydo yo billahi Kalidou dimo julɗo jamfotako walla ceerno jaafoɗa wona exemple Fouta toon jeeɗen toon mbawɗen jettude exemple jiiɗa ɗannade kawma wona ɗo Dakar walla tokorma walla mawnum bamma walla miñum yumma nodduma gara o tottuma galle makko suudu
o etta passeport ma o waɗanma déposé passeport keɓa omo lijjitanma walla taw ko caggal leydi o woni o wima ar Dakar o nelduma invitation walla o resanma ɓiyi ko jaaha caggal leydi mbatta ɗum haasid mbatta wadde estati mbattamo fawde wolabo mbiya mbatta wiide somi hirsi haaside mom kurejam gasa mbatta wiide kawiraɗo ko kawam ko fayi kam yitere ko dañanmi ɗo ko dañca ɗum ceerno haali ko ɗum mi yii ɗum kaaliɗo min mi haalta komi yiyani sa aɗa wiya ganduɗo ko arata kaalowo ko yiya min mi haalta komi yiyani ɗum mi yii ɗum won wallaɓe ɗo hewɓe hande jeehi balluɗo ma on woni premiére haasida ma on mbatta haasida walla goggo ma walla kureji ma ƴetta ɓiyum debbo taw hay ɓiɗɗo debbo o yiɗama taw oɗon goni France walla oɗon goni tumbawɗon wonde ƴetta ɗum waɗanma hen kayitaji sa ali manam ndesa ɗum o wiya debbo ɓii ko o ko ƴiƴama sa ndesodirani makko mi harminima gara ha toon goppa bom ɓinguel ngel mbatta wadde dohan gona kaaliɗo armi haalama kaaliɗo ɓoccon no metti fewndum noon ɓuuri mettude fewnude e aduna ko ɓoccone wallahi ceerno haali ko goo ay kaaliɗo ay wonko gandanɗa ɗum ko neɗɗo wonko gandanɗa wona gueɗe neɗɗo yo waɗa gueɗe neɗɗo kaaliɗo neɗɗo kala kada waɗa waɗir saabi Allah daña hen Allah neɗɗo kala ko neɗɗo waɗanma saabi Allah andu neɗɗo waɗi ni kam saabi Allah kala to joɗɗa so foti haalde haal wi min de kaari walli kam saabi Allah nan ɗon ɓe mbi kam 1 minute heddani men ceerno rapidement uddiren ɗum ɗo ceerno waɗa saaha jinaɗo ma debbo wuurata sanko aɗa wuura situation mo gandanɗa e hoorema e aduna ma to gonɗa ɗo alamu hayso président Macky Sall yiɗinoma wadde recevoir a sohlata hana jiidata tan hay sinno ko laawol gotol jinnaɗo ma debbo yo arte e gurnam ma jiya ɗum hay sinno ko laawol gotol walla kalda e mum hay sinno ko laawol gotol tan ko mettunoma ko foof yaha holko mbiyata hande ɓe ganduɗa jinnaɓe mumen debbo jeehi te ɓe guura ko ganduɗa e galle he walla e gurnam mabɓe so jinnaɓe mabɓe debbo wuurino ɓe guurata ɗum eyyi Khalid a bonni émission o noon a bonni émission o de Khalid ayi neɗɗo ayi jingnaɗo hande neɗɗo a wawa dañde ko ɓuuri jingnaɗo surtout debbo an saaha aɗa wonde joom suudu ma daña ko mettuma walla gona e nder galle ma daña ko mettuma ala mbawɗa ɗum haalande taw jinnaɗo ma no wuuri aɗa wawimo ɗum haalande waya haalanta ɗum hay goto hande won worɓe hewɓe ndeesi mbaso gorago yummaɓeɓe kaldat mbawa wiide hay goto bon mi natti wonde gorko way kettani joddade yummiraɗo wiya min nene naggam sanggam ko ganduɗa ko yumma tan heeƴi ko yumma tan heeƴi eyyi Kalidou saaha aɗa yiya ɗo neɗɗo no wiye eyi ode Kalidou ndetan kala ko mi gueɗe makko no tiiɗi hormaki yummakko tan neɗɗo yo hormo jingnaɗo Kalidou ay jingnaɗo ma debbo woni jingnaɗo ma gorko no wuuri toppito min saaha mbaɗa yiya ɗo rewɓe ganda min wima noon mbaɗa yiya rewɓe ganda no guppana sukaji mabɓe te yummira mabɓe so mbiɓe guppana ɓe calo walla ɓen so yimmaɓe ummima ɗo janggo e jaam mabɓe nimsit hay so a mimsitat a daña hen ko musma saaha jiiya gorko conna debbo téléphone goppa yumma jogui ɓoƴƴo forñe wala haali ko non en kalda gon ceerno musidɗo ko mintaji gasi pota wonɓe gandanɗa yumma meeɗa ñamde hamburger ganda bo hamburger no mbayi te kala koɓe jogui ɓe jaaha ɓe connoya ɗum guel hamburger walla ɓe meeɗa hettande yumma goppa yumma kala diine l'islam yi ha wima yumma taw yara sangara pour welto sodan bo yara gandinama ko yarat ko moƴƴani puntodira e makko te hay sinno ko waaka dañɗa hettan yumma kollama somi dañi jasnere momi hettani Kalidou ɓerde ɓumne tan yoni jignaɗo min de sami yaade neɗɗo min ceerumo som wonde neɗɗo min noon mbiyanmami gam min manam mbaɗa andi hen résultat ayi neɗɗo so wonde duwaw jignaɗo no wayni barigal e dow tulde tan fawi yaha fawani sa fawi jungo ma yahat sa fawani jungo ma yahat way sa wonde kuddi jignaɗo hay sa wone gaska no wayni barigal e nder gaska hay katar pala yaltintama non bandiraɓe musidɓe tedduɓe komin jinno haalde ko foof heeƴani e mintaji mais yo yimɓeɓe teddin jinnaɓe mabɓe ɓe ganduɗa kadi jinnaɓe mabɓe sankiɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kono woto ɓe jejjitɓe e duwaw ceerno Mody ko uddirta eyyi Kalidou eyyi weltade comme d'habitude tan kala ko kalɗen ɗo ko ganduɗa no weñe yimɓe yoɓe jarlo yoɓe jaafo ken yimɓe ken innama ade tatoto kala ko kalɗen ɗe ko noon no moƴƴi ganden koye gueɗe Allah en calmini kala daaro gandal Thierno Mody wonɓe nder leydi e wonɓe caggal leydi assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah ɗum wonno émission moon gandal Thierno Mody Aidara en calmini nen Raby Touré toon to États-Unis maire mi salminima no fewi mi salmini Elage Ali Fall khalife général kullu monteur kendo yow jaajëf
ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma